musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe Ayawo Weltare TV, so daneri filtima ɓaleri buuɗalirumede fere feñay windere fen jayɓatake bindaɗo amde 15 colte hitande ujunnaje nogase goo ɓatake men ko fate gandal heblo. En calmini moni kala inde mum e yettode mum ɗo woni eno woniri kala kisal ɓural ndenka e yajede yo duumo e men bijahi annabi men tedduɗo mo jaam e kisi goni. musidɓe tedduɓe ɓiɓɓe fulɓe rimɓeraneɓe taweteɓe tufɗe ha e dingre weyoji men kala, jofande nde goto men kala joofi goɗɗo ene gas so joftima arta e hoorema. woni ɗum o saaha mo gonɗen hol darde goto men kala nde rewandi ɓen sukaɓe wonɓe e jimadi ma woni ɓe mbiyeɗa ko an woni gaynako mumen, holno toppitirɗa jangde mumen. nde tawno so tawi aresi joom suduma woni koye jimadi ma, so a jibini ɓiye woni koye jimadi ma, taw wiyetake ɓiɗɗo ko nene jibinɗo tan woni kanduɗo e toppitade walla nehde. sabu suka ko yooɗi ko kala, ko weli larde ko kala, ko weli fijirde ko kala, ko weli wiide ko ɓiyam ko kala, sa nehani a janginani mboɗɗamini ko welma ko kala so mawni mettete. goto men kala hande ene wiye baaba, enen wiyaɓe baaba ɓe hande, mi haalani wiyaɓe nene taw mbimi ko enen wiyaɓe baaba ɓe hooli darɗe men faade sukaɓe men. mbete darɗe men faade sukaɓe men yoni tan koye ñamminde e yarnude, min neldi ration ñaame jare, so julde ari mi holtino, saha kala so paɗe taƴi mi nelda paɗe cooɗe. mbete ko ɗum woni haqqe hakkinde oɗo jinnaɗo gorko e oɗo ɓiɗɗo walla ɓeɗo sukaɓe. holko woni hakkude men e sukaɓe men haade men wiide holko foti wonde hakkude ɓiɗɗo e jinnaɗo, holko foti wonde taw hakkude jinnaɗo e ɓiyum. jinnaɗo mo yeynaki lappipine ɓamtare ɓiyum, a janginani ɗum, a nehani ɗum, a fertani haqqille mum, a lowanani ɗum haqqille mum e haydara, on so mawni holno wirete yo ɗofta jinnaɗo makko. tawno eɗen jiya e daabaji ha yetti won e dewaɗi hande ɗi woɗeɓe kutori luɓi ɗumen haqqillaji, nehi ɗumen needi ha ɓurti neɗɗo. a wawa ɓennude keeri, aɗa jogii jeygu kaɗangu, so wona ɗen daabeji nanguma, teno so ɗe nangima
ɓe nangirtuma koye haqilantagal ngal ɗi luɓa ten ɗi gañatama tena ɓennata. en ji hande wonɗo garata daaba luɓe haqille ha jokto hakkille neɗɗo humta haaju mo neɗɗo o wawani humtude taw kadi ganduɗa ko neɗɗo o fonno wadde ɗum. haalaka to banggue machine aji ndeke hay machine aji ɗi jiiɗen ɗi ko wayno ordinateur téléphone aji radio ji télé ji goɗɗum kala sigga tan koye haqqille neɗɗo ha wonti woni ɗon woni comme robot ene foftinma e golle ma. ndeke neɗɗo ne kala ko lowa e hoore mum luɓra on haqqille ko ɗum woni ko hollirta. suka mo hollaka mo jangguinaka nehaka on so mawni hono wiyete ɗoftoɗe jinnaɓe mon betema o ɗofto walla ɗoftotako beele ma o tin jinnaɗo makko walla ala. joni noon musidɓe tedduɓe, annabi men tedduɗo mo jamiɗen en juul e kala saaha ene wi en goto men kala ko gaynako, tawno gaynako so ori arti guel artani kala ko kañum namdete. so baali mum jooɗi payi peewi yette mante wiye baali mum ne jooɗi ene peewi. no nehirɗa jawdi ma foof ko noon, no nehirɗa ɓiɓɓe ma fof ko noon. saabu en ji gaynako omo nehira baali makko susde sorde e yimɓe. so diwi o naate ndiyam ɗi naata e ndiyam, so naate leɗɗe ɗi naata e leɗɗe, so naate huɓere ɗi naata e huɓere. ɗo rewi kala ɗum adde ƴaro. ndeke firtine so jawdi wawi dañde haqille on nottade nehdi nehowo ɗum, ndeke neɗɗo one holko jeeta sababu o wasa nehde ɓiyiko ha ɓiyiko ɓuramo doole e kala saaha e kala fannu e kala sifa. hol welsinare ne dañaten ha sukaɓe men ɓurto en donkanen ɓe, donken nehde ɓe holko jeeta on sababu. saabu en teskima hande e nder rendo ngo, sa laari rendo ngo ma taw kam mi wiyata needi ala, kono so tawi en ƴeewi majoritaire o woni kewendi, majorité woni kewendi, mbiyatmi ko needi woodani, maayi mes. so needi maayi noon wargoji kewat, guykaji kewat, galleji kerƴat, ɓiɓɓe ɓe e jinnaɓe ɓe karmodirat. goto kala ala ko huuli wadde goɗɗo o, ala ko hori wiide goɗɗo o, ala ko ronki wadde goɗɗo o. so tawi rendo ngo wayini aryoɓe less ɓen ñembata koye mawnumen, ndeke ñembo o so ñembi ko mbiyannoɗen enen en donki ñembude ko moƴƴi ko, ndeke firti ha hande ko bone koko waɗi. ɗo hande ɗo jaraten ɗo goto kala fiɗindu nanayi dow keeci mum. an jibinɗo en gartiri hen debbo hankadine, saabu eɗen gandi debbo ko an huufi ɓiɗɗo, ko an teɓɓoto, ko an ɓuucoto, ko an muynini, ko an looti ha wawi yaade. ayi aɗa nela ɗum, aɗa huuro e mum, aɗa maɓɓo e mum, aɗa suura ɗum caggal ma, woni tan aɗa waɗa ɗum caggal ma, aɗa waɗa ɗum gal kala ko takka mbiya wona kañum. aɗa mofta, aɗa moɓa, aɗa salo feññinde ko ganduɗa e mum. so feññinama tikka metta mbiya ɓiya wonani way, te aɗa yenana ɓiya ne jogui jikku ɓurɗon bonde. fulɓe noon mbi ko tongu dasi kala matir hay koyɗe joomum. pular labɗo ceer araɓe mbi yaruddul mar bima yatabir. hande yimiraɓe hewɓe guite gojji, comci mumen kala jeeyi, cuɗari mumen kala jeeyi, donki jogade neɗɗako, donki jogade ndimako, ngam wiide aɗa suura jikku bonɗo o ɓiɗɗo ma ne hani. o ɓiɗɗo hande baɗɗo bibji ɗe donkuɗa ɓorte, o ɓiɗɗo hande ma wawa harminde yaha dasa kala addanma ha e nder suudu ma. heddo aɗa suuɗo won hen cuuɗo pecce jamma jaaha bonno yaɗi deeti, won hen cuuɗo pecce jamma jaaha ƴeewoya so wona dabare takka takka ɓe taw ala. kala ka ne hani bonnante wonta jogo haqqille moƴƴo addantuma tan ko bone. ha tenti noon hande sukaɓe rewɓe, kala suka debbo hande tokoso mo jiiɗa nan woyni yummum ha heewi woyni bammum,
ne tiiɗi hoore ene wayni yummum ne wayni bamum sabu holɗum kamɓe jinnaɓe ko ɗum woni koɓe laarnoɓe muɓɓi guite haw watti waynudeɓe ɗum woni ko mbiɗen ɓiɗɗo ko weeli ko kala ko teɓɓiɗamo ko kala ko urdiɗamo ko kala ko yooɗi ko kala ko jiɗɗamo ko kala ko ñantuɗamo ko kala maari suba gorsani hanimo waynuma woni hande jiiya ɓiɗɗo ne jooɗe galle ne wayni yummum ne wayni bamum gorko baɗɗo ɗum gueɗe ɗe jooɗani yeehi bolol mum hande nanɗon ko nene e baaba e mawniraɓe cippitene tampa hen koɓe dañanno ɓe mbaɗa ratio foof ɓe guitta mbaɗa safruji makko ɓe mbaɗa e makko gorko one ko noon hande watta yaade naata e cagarte simmo simmeji bonɗi ha huuɗo naata e nder ƴiƴam mum hakkille wencito heddone haɓɓe ne nangue ne dawe hôpital uji wonto leyru fof ko ma poɗɗe cooɗe pikkire beele dañe jaam o lebta o lebta o lebtuma o lebta o lebta wuuro kala o lebta yimɓe kala ceerta en ndimago ha laaɓa joni noon hande so en jettima e oɗo aduna mo ganduɗen enen kala en ɗacciti nehedi en natti nehede kono ko en jibinoɓe eɗen jiiɗi rewɓe rewɓe ne jiiɗi en kala gorko mo jiiɗa ne yiiɗi rewɓe kala debbo mo jiiɗa ne yiiɗi gorko soɓe ndesodiri anni e mabɓe ko jibinde soɓe jibini ɓe nehata ten soɓe nehani kadi ɗum woni ko bone garto hakkude mabɓe artat tan bone o artat tan lora baaba o lora yummo o lora hoddiɓe lora wuuro lora aduna kala lebtoɗon ɗo ponnoɗon weltare oɗon mawni oɗon docci oɗon decci ɗo beltoɗon ɗon beltoɗon ɓesguji ɗi kono ala ko ɗon ɓe mbaɗata e mon jeygue wulgue jaw fulɓe noon mbi ko laafa waɗirtino e hoore so watti ɓuucade ngandi hoore hono watte so ɓiɗɗo wonino ko kam heɓɓituno doole donkiɗɗe walla ɗe tawtawtodira ɗe jaara yeeso so wonti ɗe garata ko ifñude doole ɗe ɗe tawi ɗe ɗe bonna ɗum ɗe tunwina ɗum ɗe ñawna ɗum hono watte teni kadi so en duttima e qur'ana Allah rentini en mataw ko en tiɗɗe koye en tan Allah wi en ɓiɓɓe mon e jawɗele mon ko fitinaji wonande mon ndentoɗe kono ala ene hawni ha ɗo wawi haade joni noon musidɓe tedduɓe so en gari ha ɗo an o jibinɗo ɓiye yeehi ha dañi duuɓi 5 hol fodde gonga wonde hakkude ma e ɓiye an nene gonɗo e galle a jibini ɓiɗɗo omo yaara e duuɓi 4 a yi caractére mo jogui o a yi jikku mo jogui o a yi jorago ɓernde o joguini walla a yi tan no wayni holko poɗɗa wiide joom galle ma ɓiye en o de wonko teskime makko no jiirumo ministre mawniri ni fewani teni min no wayni mboɗa andi hande ɗo gonmi ɗo wonno mbaɗanmi tan fewani holno cakkan ƴeewen feere law nawen mo internat walla ƴeewen feere law woɗɗo mbaɗɗen mo so yi haw dañi duuɓi 9 en tawi hande ko ni o waati hol feere wonde kane mbatten hol ɓetto ngo mbattenema ko mbatten dani so yi haw dañi duuɓi 12 holno mbaɗirten mbattiren dani so haqqillo welani hono mbatten doofen mo e meccal joɓen o wona toon omo jangga meccal ko wawi foof janggo kam o lorata hay goto ma o nangto e meccal makko so yi haw dañi duuɓi tel kanko de oɗo ko disnowo ko baalani mbaɗen mo e armée soɗa wona police walla militaire walla gendarme walla goɗɗum mi hokkanɗo yeru goto musidɓe tedduɓe wonnoɗo jeeyataɗo moɗo yewtida e koreji men bandiraɓe men wonɓe Guinée Conakry koreji men fulɓe moɗo yewtida e mabɓe no fewi e nder ɗiɗo WhatsApp uji mbimi holko jeeyi sababu e nder leydi Guinée so sippoji mbaɗama ko leñol gotol heewi wareede wona goto wona ɗiɗi wona nayo ɓe mbi wondi ɗum minen min ngala e armée leydi ndi min janggat qur'ana seeɗa jinnaɓe mbi e commerce waɗi barke jeehe mbaɗi e commerce woni kala en mo jiiɗa commerce waɗata kala amen mo jiiɗa commerce waɗi barke ya waɗa e commerce ɗanni min jeehi heddiɓe noon naati hen keewi hen jogani amen guutu e en so huuɗe tan ɓe jonon enen ne to banggue men a jibini ɓiɗɗo aɗa yelna oɗo henna no mawnirni fewani ko bonde tan wone wadde ɗon ko entrepreneur tan ƴettumi ɗon gam nattinde ɗon hunde seeɗa ha enen koye men ganden armée wona hunde bonde
arme ko hunde wande fayida so tawi a naate arme a nanni ɓiye arme kam on bange ma wonano mon nden kay kisal no fotiri foof goo maw neho toon ɗiɗi ma won armiyenke tati mawo jogo meccel makko nayyi mawo jogo jobdi makko o wasa lordema hayso nafatama kam o loratama kono mbiya min ɓiyam watta arme ten ɓiye ko gujju ɓiyam watta arme tene ɓiye ko soɓe mawɗo woni ɗon ko waɗata ko an hoore maɗa yenana teɗa andi o hande to tolniɗo wonno mbattata waret par ce que ɓiɗɗo tikkunowo jinnaɗo mum haɓay jinnaɗo mum fina subaka acce bamum fina salminta yummum salminta bamum wondaka dawol wondaka haydara haddi to sarbitaji hakkude galle ne ƴakka ga mburuji ne yaaha ga ne tummini ga ne reggina rewɓe ne nanɗum ene galle en yaaha partout ne jibina en addanma ɓiɓɓe ɓe ndewani lawol o son gaƴƴodiri o waret teni mbiya o ɓiye watta arme min ɓiyam watta arme joni noon musidɓe tedduɓe meccal nani jangguinde nani nehde nani ko cotta dolakkaji aɗa warto walla aɗa farno e aduna ko ittu ɓiye mbaɗamo e centre de métier o jangga meccal so tayoragal so sudoragal so karole so goɗɗum e goɗɗum so wawima nafmo ganden ken diiniyankoɓe ka en julɓe kono holko haɗi en wonde julɓe haɗi en wonde julɓe ko en gase neeti ay sernaɓe men ne kaala hunde wotere sernaɓe men ne kaala hunde wotere sa yiɗi mbawa qur'ana sa yiɗi mbawa sariya sa yiɗi mbawa nahaw sa yiɗi mbawa lugha sa yiɗi mbawa arab sa yiɗi beela dande no jiɗɗa fo mbaya kono sa wona almudo ɗigguɗo ɓe ngala e ma haaju serna men cohlani bawɗo qur'an o ɓe cohlani bawɗo sariya o ɓe cohlani belɗoda ɓe cohli ko almudo o almudo noon hol gonɗo almudo ko almudo moɓe ji ene nehi needi moƴƴiri e ɗiggere ɓernde nde ne jaaɓi Allah ɓernde nde ne jaaɓi jinnaɓe mum ɓernde nde ne heeli ene heeli ha heeli taw wonama ɓernde mum bonnedagal woni hen caysiyagal woni hen bandiyagal woni hen ne farnoro diine o taw ala diine taw ala needi o ɓe cohlani ɗum ɗum woni sernaɓe ko ɓeɓe mbi ɓe jiiɗi ko almudo aɗa wawi wonde bawɗo qur'ana walla bawɗo gueɗe ɗe kala tawa wonani almudo holko wasde ni haade wasa rokkata neɗɗo daren hay to banggue leƴƴi goɗɗi ɗum noon alay saago duttoɗen emen goto men kala ne jibini ɓiɗɗo mo yiyata goto men kala ne jibini ɓiɓɓe ɓe ñaldata ɓe waldata ngam goɗɗugol goɗɗal debbo nana wonde ɓiɓɓe tato ha nayo jeegomo kañum goto so wiyama yo nehɓe goɗɗo nana goɗɗo nana goɗɗo nana goto kala no huufi ha heewi wondani e joom galle mum galleji gonti galleji rewɓe ko mawɓe e nayeɓe goni ɗon sukaɓe keeɓi liberté holno gurdam men wayata so ɓattake buuɗanirmede feri feeñe windere feeña feeñja e helmere jangde e nehdi e heblo holno mbaɗen hen hande musidɓe tedduɓe